jagorɗo kalfinaɗo jangde towno nde woni docteur Abdourahmane Diouf o waɗi jillu lycée franco arabe Mouhamadou Fadilou Mbacké gonɗo toon to Point E o rewi lycée Seydina Limamou Laye mbo Guédiawaye o wattidori ko lycée zone de recasement gonɗo to Keur Massar caggal noon ɗen duuɗe janguirɗe o yiili o hollitide kanko o dañi weltare mawde e o examen baccalauréat no yarata ni zone de recasement min gari ɗo e lycée zone de recasement mbo Keur Massar caggal nde min immi Limamou Laye kañum e seigne Fadilou kala ɗo jaaɗa hen hunde nde ina yara no hannirta ni te miɗen jakori noon ko noon tan ɗum jokkirta ha nde examen o gasata e wiide makko noon omo yakori o examen hikka ma yuɓɓir no hannirta ni caggal nde wonno ko armée o wallitiɓe e ligguey he no feewi on jii hikka ko armée o kamɓe ƴetti épreuve aji ɗi ɓe naɓi ɗi ɗoɗi poti ɗo yaade te son ƴiwdima ɗi duuɓi jawtuɗi ɗi on jiyanno épreuve aji ɗi koɗi mbaɗete koye horaire aji goɗɗi ɗi mbaɗe e pick-up aji te ɗum ɗon ta ɗum alda hay e nden kay kisal gotal hikka noon nde min kaldi e bandirawo amen joguiɗo forces armées on nanggui hen dal nanggugol battugol fayida ɓen witeɓe parents d'élèves enne ɓe kolliri weltare mabɓe no feewi caggal nde ɓe jii jagorɗo o ina nata e nder classe uji ɗi saabu ɓe kolliti ɗum ɗon ko hunde wawde hirjinde kamɓe élewaɓe waɗoɓe baccalauréat o jetta monsieur le ministre de l'enseignement supérieur mesure aji ɓe ƴetti ɗi hikka eyyi wallude sukaɓeɓe ɓe galano kayitaji ɓe pour mbawa wadde examen ɗum kadi ene moƴƴe rendo ngo ene moƴƴe sukaɓeɓe par ce que nden sukaɓeɓe ɓe mbaɗanno examen wonɓe ganduɗa jinno wadde examen kono ngala kayitaji hikka moom Allah itti ɗum ɗon deuxiémement kadi ko mesure moɓe ƴetti o kadi e faade e bachelier arabe en ɓe kala joguinoɗo baɗannoɗo arabe so ari alano wawatano yaade e université pour wadde branche uji goɗɗi mais Allah walli ɗumen joni sukaɓeɓe e mbawi nadde e filiére uji kewɗi so taw ko arabe ɓe mbaɗanno eyyi ɗum ɗon noon emin belti hen no fewi kawguel baccalauréat 2024 no ko hunde nde ganduɗa kanko jagoɗo kalfinaɗo jangde towne nde ko hunde nde ɓe rokki fodde muɗum ɗum saabi noon ɓe ganduɗa kamɓene ko heɓɓe baccalauréat o ko happu seeɗa tan o waɗaniɓe gam kayɓe mbawa waɗede orienté te ɗum ɗon ko ɗum caɗele mawde ɗum wonno e ɗi duuɓi jawtuɗi